aset altina talata alarba on sa so wonto to jeedi non fa wistaradu no sarde non fiha e dammuwol kirsete ngol nyande inde ma yustaradu ko sardete fi dahiyati dammuwol layya ko gotum dammuwol layya no siforani timmal mum e ko aybinte dum ko ustata dum e ko yida hen kanyuma dammuwol inde ko nyaawore wotere harfan bi harfi ay dum ko non way oyi kanko non do tan haadi hen do tan haadi hen kono kankol ne so ngol hirsama gede tati ne dabba hen ya ittu hen jeda hoddibe on yeddo won rokirdi tan ciakkoda hen kadi miskinebe wana woni geddi do heddi ko defa e galle ma nyama dum don woni sunna o dum sunna dabiti wa amma dhabhu non tawi ko kirse kadi ko nokku goddo tawi ko kirse non nyaawore kirse dum haalante en do fa huwa no ko weta kirse qat'ul hulqumi qat'ul hulqumi jami'ihi wa qat'ul wadajaini fala yujzi'u aqallu min dhalika wi wa amma dhabhu tawi ko kirse fa huwa na dum ko qat'u ko tajji al hulqumi dandangal goddol gol jami'ihi kangol fof tajja goddol gol rakoro ha serta ha gas wa qat'u kadi tajji al wadajaini dadi didi kufdi goddol di adol bange nyaamo adol bange nano didi foko ma tajja halaba yanta goddol gol dum do weta kirse cellude fala yujzi'uhu wala fala yujzi'u kay yonata aqallu ko buri famdude min zalika dum sa hirside han goddol gol hangol feccinoyi don tan kadda sellani walla hido taji goddol gol hangol taji kangol dadol hen gotol ne heddi sellani walla taji goddol gol hangol gasi on didi ajide tajam men sellani kanji didi tajama goddol tajaka sellani walla budda goddol gol taji halaba dadi didi fo taji halaba ko den wonata kirsema celli ay dum nan ko ni sifri o yinon fa in rafa'ata bamti adhabihu kirso yadahu jungo mako so bamti jungo mako anid dhabihati ga ko hirsete ko ba'da qat'i caggal tajjambo ba'dil hulqum yoga goddol gol wal wada jeyna yoga wada juujidi summa refti aada rutti yadahu jungo makko fa ajhazaha wa hebbiti dum o jokkiti lam tu'kal nyamitaki o fayulat makko hen o hirsi ha goddol gol feccinoy daddi feccinoy o suuti jungo go suuti jungo go o sallani mojjani e so hakay so drama non jungo filtu tan o artir don ay dum ena yafe kono so tawi tan suuti jungo go caggal do fuddi tan ha juuti o tey o suuti timmani mojjani kam o wi nyamitaki joni non fa intamada stay donima adhabihu kirsowo amdan e tayde makko hatta qada ar-ra'sa haw taji horende min adhabihata ko hirsata ko asa o bonni kirsa makko hollum o sofni kirsa de kono to kala no nyame o hirsi tan gurus ha hore heedi bangi bandu heedi bangi yalla sura o sofni kirsa de kono no nyame kono non o neddo wan non fewani dum yodani o wi kadi waman dhabaha on bo hirsiri min al-gafa umurde hojjudu je labi ko fayga gadande ga o hirsi ha yotti goddol gol sellani famide aw min safahadi walla e hello al-unugi dande irdo sawnodo bange nyaamu walla bange nano o hirsi hawtajo e goddol gol ko fottaja ko fottaja sellani fo ko jiba lam to kal nyaametaagi hirsirte tan ko do hirsirte do yasar wo wala don tan batta sa on wori don tan sellani ko honni woppate joni non wa sifatu dhabhi sifa kirse de non al mustahabbatu sifa jidado sifa no yida hirsirede ona batta an yada'a ko de o lelnata adhabihata ko hirsete ko dum way wonde fof tugude gartogal ha yetti ngelaw wa lelnir dum ala yasariha e bangi mum nano lelnirta ko bangi horne fay bangi nano ko den jungo ma nyaama go waawat fewntade fami ala yasariha mutawajjihatan tawne huccitina lil qiblati fewde funnange tinde majjum huccita bangi funnange wa yaqulu annabiya adhabihu kirsowo wa ya bismillahi wallahu akbar فيجمع بين التصمية والتكبير دمري ده بيا سرهير سميتاكو بسم الله والله أكبر ندينا كونغو دي فوف كيرسا مو كيرسا باو دون فوف دي فوف كونغو دي فون دينتا ولا يذكر جانتوتا كونون مع التسمية بوند ده بسم غولغول الرحمن الرحيم يورينتا ويد بسم الله الرحمن الرحيم الله او يمراك دو بسم الله اوتان كاتا بسم الله والله أكبر kono haysa wopi wallahu akbar wi tan bismillah don tan kadda selli ken kono sa nawdi di fof buri yidede sa nawdi di fof buri yidede e dum nan won dum don ko non wiya o wi non wala yusalli o julata ala nabiyya do annabi sallallahu alaihi wasallam yalla jula mako hisna dum kam anahi wi de bismillahir rahmanir rahim wala bismillah allahumma salli ala sayyidina bida bon no badda annabi julata ke don mok don wana palas julgol annabi donc ko bismillah wallahu akbar famide non batta
joko tawi koye layya ne yiɗa ɓeydade rabbana taqabbal minna نعم tawi koye layya layya aɓe aɗa abbina hen konngol rabbana taqabbal minna heyma joomi aman jaɓan min komin mbaɗɗi o ko tigi o wi noon joni fa in tasara so raɓɓiɗinima o yondinima ala tasmiyete bismagol ngol ɓolol o wi tan ko bismillahi o addani hen wallahu akbar a jasa'ahu ɗum yonimo selli ay oto hul hay batta mankani tigi kono so ɓeydi hen kadi probléme ala walaw taraka ha so tawi o ɗacci bismade nisyanan tawi ko jejjiɗɗo a jasa'ahu kadi yonimo ittifaqan e kawrangal seeɗande a fayi e hirsude a fayi laɓima goddol a hirsi ha gasni a yejjiti wiide bisimillahi probléme ala probléme ala ene ñaame ene ñaame probléme o woni caɗele kay ko tayde woppade toon konguɗnin toon tigi a famide wa kadalika hono noon tujzi'uhu ena yonabo law taraka ha so ɗacci bismade nde am dan taw koye tawi andabnil qasimi ɗo oɗo ceerno almuri l'imam malik mantiniɗo e nder alɓe makko noon on wi so tawi neɗɗo o hirsi dammol makko walla ngeloba makko walla gertogal makko walla nagge makko tawi kanko tigi teyi o yejjitani o wiyani bisimillahi hatta ene ñaame ibnul qasim ko ni wi wa madhabul mudawwanati madhab mudawwan noon ɓen ɗon seeren ɓe mbi ko la tujzi'uhu yonatamo so tawi o woppi bisimillahi yo nawan dute yo nawan dute ñaama famide oto tawi woppa o wi noon walaw taraka tawi o woppi kadi attawajjuha huccitinde ilal qiblati fewde funnange holɗum o hirsi dammol makko o huccitinde banggue hirnange walla banggue rewo walla banggue worgo o waɗiri no kanko tawi ajza'ahu yonimo ne sella haka ñaame kuccitingol banggue no mbatten ɗon ko hunde yiɗade wona force to jiɗɗa fof kuccitina kirsa ko neɗɗo noon jogorɗo moƴƴude jogorɗo wonde malaɗo kala ko nanɗa wiya ene moƴƴi waɗ ɗum no farille ni kala ko nanɗa ene aña waɗ ɗum no koko harbini an wonata neɗɗo moƴƴo dow kono an mbiya tan ɗum ɗo ko yiɗa tan tan puyna rewade fuynude gueɗe moƴƴe ha puyora kisa an hoorema puyora ande ko neɗɗo yo rento ɗum en mbi waɗɗaki kono noon yiɗa wadde waɗiri ɗum sababu no yiɗa walaw kana hay sunna laatima noon am dan koye tawi hay sunno hoddirama ko kanko tigi teyi wasi huccidde banggue funnangue ene sella wallahu a'lamu Allah woni ɓurɗo andude e ɗo o jangtaki ɗo kirse debbo mais kono debbo ne sella hirse debbo ne dagui kirsugol mum eyyi kono kanko ngal ɗo damal en lew addani ɗum hen maten badiraɗo no tigi machallah allahumma salli ala sayyidina muhammad non tigi bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayaw men mo nangue TV ha e bandiraɓe ɓe ganduɗa ko heɗotoɓe Saftimen Dakar FM sikkela en garti e yewtere men andudinma en jiino yarni no sifori ni bandira fo nani kono kadi beltima sanne e ndiɗo gardinde payidinde ndiɗo gartindi mantinidi karallo imino jonngo seeɗa garan e namde diine ɗe وقابلاد نفس ما موئه على من كما يرزنا بنال ما سفر حساب ربنا non tigi jaram no feewi karalla men Abou Thiam maccuɗo harjo mum nono ceerno won namde diine garɗe ɗo seeɗa ceerno namde gardal ngal oɗo kanko wi won wuro ngo woni e nder hen noon won suka goto ɓe gondi ɗum e koye suudu ɓe gondi wino ɓe ndendani battare ɓe ndendani hirande kono kam baldira suudu woturu on suka noon kañum wona juulowo e kamɓe ko juula kono wona juulowo o namdi ɗon beele koɓe gondata makko e balde makko suudu ndu ɓe jeetamo juula belɗum poɗɗum wadde walla ɓuran ɗum wadde fodde no pamirmi so hoddirama kay o raɓataɓe to banggue jikku makko kanko kam aɓe gondi ɗon tan kono ɓe ɗaminaki e makko jikku makko rabde jikkuji mabɓe e banggue faamu an bonani kala kam ko dagoto kamɓe fof ɓe ndenda ɓe ñaama ambawi roddude ɓe ñaama ñamde makko nde o heerori nde ñamde guirji en yara sanga ɗum kam aɓe ɗami ɗum kam duuɓi dutal so ɓe gondi o wona daaɓowol ɗum ala caɗele kono tawi ɗum no huula toon oto ɓe gonda makko sabi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalilu o wi neɗɗo woni koye diine musidɗo mum sehil mum diine woni jikku tan sehil ma kala no wayi ko noon mbayata sehil ma kala no jaadiɗo ma no wayi noon jogorɗa wadde e ɗum noon so hulama tan tawi hoddirama koɓe hewɓe kanko tan goto mbo teeli e mabɓe sona kanko tawtiɓe kam kam ɓe tawtatama e banggue faamu am bonani kono ɗum foti won so dañonoma kam oto ɓe gondu tan
gundu kam fa e gundu tan na eloji gonta eloji elon dañanam tan ɗum ko non tigi jarama ceerno ɗo kadi nanama famama ceerno ngal ɗon namde kadi oɗo o namdi o wi kanko woni ko ɓe garno juma e nder hen noon almami mawɗo arani dewɗe makko kadi arani e deftuɗo kadi arani joni holno mbaɗata yona tawi koye jeeyaɗo e wuuro he bawɗo julnide juma goɗɗo ne woodi tan julna nam eyi ma tan kay ko wuron koye wuuro he ko ɗon hoɗi ne jogui capacité wawde julnude juma kadi aɓe timmi kadi dental juulawal juma nam so almami o arani alay saago goɗɗo ne wawi lomtade tigi goɗɗo lomtot tan tigi sabi almami juma wiyetake tan ko kaari tan walla kaari so ene toɗɗe tan kaari woni gaddano so kaari alaɗo ɓe fof so ngala ɗon tan goɗɗo son tawa bawɗo julno jeeyaɗo e nokku he ne wawi lomtade non tigi jarama ceerno eno pamirɗen de tigi non pamirɗen non tigi jarama ceerno nanama famama namdal tarbal ngal ɗo ceerno o ɗi kanko wona celluɗo no feewi kono noon so woni hoddirama o heeɓi janbude beele banggue lorugol ngol holno waddata e gañande nde kanko ɗum o namdi kanko gañande ɗo wondi eyi gañande e koyngal eyi gañande nde so hoddirama aɗum jogui ñawoje gañande tawi ko seeɗa lekki omo wawi momde hen ndiyam tawde so huuli so waɗi ndiyam tan lowtat omo wawi leppin jogui mo tan o mooma hen tawi kadi ko lekki waɗa hen ko nande joni poɗɗe capsule yuppa hen walla ko ɗo ko ƴakka waɗa hen leppina junggo makko ngo tan o mooma e dow lekki he ha leppa taw wona leppugol lowtogol ala ko ha moome tan ha fotta tawi kadi ko bandage waɗa hen yo moom e dow bandage he ndiyam ha ɓuuɓa taw lorata gañande nde non foti wadde o loota ko heddi ko eyi ni pamirɗen inchallah tigi non tigi ceerno nanama famama on kadi namdi kankon kadi wonano celluɗo no feewi wonni o wayri wirdude e nder hen noon ko sarfajo arno ɗo ko wonde wiya fates radio fate goto yo anniyo kadi hettina kadi wirdu mum beele on bayno wirduɗo so gantu beele kanko wawi hirditinde kam gono jokka walla holno waɗata andi wirdu so neɗɗo kesi jaggi wirdu sarɗiji wirdu ko nogas e tati kono haqiqa ko tati kam ɓuuri hen tengtude ɗin goni ɓoodoji neɗɗo ɗi jagga wirdu ma tan ligga kurus ma wasa wirdude o yahat wirdu o yaha lawol walla nanga wirdu ndu tawa aɗa jagguno wirdu wondu caliɗa woppude nawldirɗa ɗi wirdu o yaha lawol walla jagguɗa wirdu ha gasuɗa gadduɗa wondu jagguɗa e dow he kadi boni walla jaaɗa juuro yaade waliyu Allah goɗɗo walla neɗɗo moƴƴo goɗɗo tan mo wona tijjani yanke taw sa juuri goɗɗa juurade ko tijjani yankoɓe e sahabaɓe e annabaɓe ndo noon so wiyama annabi tan nelaɗo naati nder yiɗo woɓɓe mbiya joni nulaɓe e annabaɓe kono to haqiqatu sawi tan annabi ndo noon kala nelaɗo Allah ko annabi kono noon wona annabi fof woni nelaɗo ndeko noon sa wi tan annabaɓe e sahabaɓe e tijjani yankoɓe ko ɓe tan juurate ziyara istimdad ɗo kadi ko ne waɗi caɗele kadi e yimɓe anɓe ɓe kadi mbeɗɗo caɗele no feewi no bonnita ɗo no feewi e mbiya ɗo joni lawol ma ngol yamirɗo taƴi en ɗam kurtu mbiya ziyara istimdad hoko addi min mbiyaɓe noon ziyara istimdad neɗɗo fotata famirde ɗum tan ko neɗɗo aɗa wawi juuroyade ɓiya an gorko julɗo aɗa wawi yaade juuroyɗa ɓiya taw ko ɓiya mo jibinɗa de jaaha juuroyɗa mbo kono sikki ala ko ziyara jokkere en ɗam mbaɗoyɗa to wona duwaw gonɗa yiilade e juuɗe ɓiya o wona duwaw jilɗa to wona barke kadi jiiloyɗa ko jokkere en ɗam tan jaaɗa gonko noon ma dañ baraji kono ɓiya o kay so ari juuradema on ziyara ko ziyara istimdade sa ɓiɗɗo oɗo ari ɗo ne yiilo e ma duwaw mo yi dañde duwaw ma mo darta ambo rento kuddi ma ambo yiiɗo dañde barke e juuɗe ma ndeko fof ko ziyara kono aɗa cirti ɓiɗɗo ummiɗo ne juuroyo bammum on ɗon fandare nde o jogoto e baba nde baba o so ummima ne ari juurade mo fandare nde nande tan ko ni tan wonde wiira ndekende noon ɗum waɗi ɗum tan woni ko rentina eyyi ko labudde sa jaggi lawol ngol a wirdat ngol ndentoɗa nawdirde ngol e lawol gongol ndentoɗa juurade ziyara istimdad ko wona annabi wona sahaba wona tijjani yanke wamma noon yaade jokka enɗam e jomum en ɗum haɗaka ɗum ɗon kay wona ɗum haɗaka kono noon bonnoɓe mbiyat tan ko taƴi enɗam o haɗi yimɓe wona mbi on feni kala mbiɗo noon feni wona gonga eyyi noon ɗum inchallah joni noon kestitingol noon sa nani kestitingol sikki ala taw ko neɗɗo birdannoɗo hessidina tawi noon kanko o sellano ko rafi hannomo wirdude ɗum kay hay batte bonnata hay batte nde selloy fof jokkat wirdu makko tan on caɗele kay ko wasa wirde taw kanko teyi
ɗum kam wonɗo tolnoto ko ma jaggita nam ma jaggita lawol gongol inchallah machallah non tigi jarama ceerno Hammat Diallo bandiraɓe nani kono kadi en beltima yo Allah sillin semmina ɗum noon jatta karalla men tan e 77 784 44